Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e tongande en ko jangano ko e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. Ngal ɗo alluwal ala ko woni e maggal ko on jangano, addira tan ko ha ɓeydo findindema, ɓeydo walludema jangdema ɓura yawde. Wadde windande goo Dental Dina TV nani mo waɗan abonné o ngara mbaɗa abonné saɗa janga. Ɗo woni numéro jiɗɗo jeeyede e dental he to WhatsApp to ɗo ndewata 77 906 14 81 walla jiɗɗo wadde hen ballal mum e jingere mum ɗo mbatta yetto min wona walli jangde. Windande goo on jii ɗum ɗo woni allif, ɗum ɗo wiyete baajorɗo, ɗum ɗo wiyete taajorɗo, ɗum wiyete suuɗendu. ɗum ɗo janguno ɗon wadde en paami ɗo tan woni allif, en paami ɗo tan woni baa jorɗo, ɗo woni taa wiye jorɗo, ɗo woni suuɗendu gasi. Joni noon teskuyema oɗo baa toɓɓere nde ko wootere les nde woni ɗo teskuyema tawa ko ɗiɗi dow wonata, ɗo ko toɓɓe tati dow wonata, ɗo toɓɓere les wiye baa, ɗiɗi dow wiye taa, tati dow wiye saa. Wadde ko allif, ɗo ko baa jorɗo, ɗo ko taa jorɗo, ɗo ko suuɗendu. Joni allif o noon ko jangete hen e hewde ko ɗo haaɗi. Ma woni ko allif walla tawa ɗum dow mbiya allif jowiɗo, walla jiya no wayni mbiya allif taƴƴo, walla jiya ene wayni mbiya tiginta. Gasi allif e hewde Qur'ana dow ha less ɗum jangete hen allifaji, ɗum tan mbawata certa e majjere nde. Allif ko ni wayata, allif jowiɗo ko ni wayata, allif taƴƴo ko ni wayata, tiginta ko ni wayata. Wadde ɗo ko allif, ɗo ko allif jowiɗo, ɗo ko allif taƴƴo, ɗo ko tiginta. Gasi ɗone oɗo baajorɗo ko jangete hen e hewde ko ɗo haaɗi. So adima ko jubru baa, hakkude bindol jubru baa, so woni sara bindol ko baajorɗo, alama wondi hay goto baajorɗo. Gasi wadde ɗo ko jubru baa, ɗo ko jubru baa, ɗo ko baajorɗo, ɗo ko baajorɗo, ko jangete e baa e hewde ko ɗo haaɗi. Ngarana taajorɗo ma, hay taajorɗo ɗiɗi dow so adima juburta, ɗiɗi dow hakkude juburta, ɗiɗi dow sara bindol taajorɗo, ɗiɗi dow taajorɗo. Nde ka faami ɗo ko juburta, ɗo ko juburta, ɗo ko taajorɗo, ɗo ko taajorɗo. Gasi ɗo ne ngarna ɗo ɗum woni suuɗendu kañumne tati dow ado wiye suuɗendu, hakkude tati dow suuɗendu, sakkito wayani tati dow suuɗendu, walla alama wonde hay goto sirdo wayani tati dow. Nde ko a faami ɗo ko wotere less, ɗo ko ɗiɗi dow, tati dow, ari ardi. Wadde ɗo ko baa wiye jubru baa, baajorɗo. Ɗo ko taa, juburta, taajorɗo. Ma jangoy noon taa saqiru fokoye taa he jeeya. Taa saqiru ko ha saqiru e taa saqiru ngodi, ha saqiru e taa saqiru nani. Ɗo ko suuɗendu, ɗo ko suuɗendu, ɗo ko suuɗendu, ɗo ko suuɗendu. Gasi nde windana sa wawi tan andu a dañi ko heetinani. Ɗo tan janguɗa allif, ɗo ko baajorɗo,
ɗo ko taajorɗo ɗo ko suuni endu gasi ga noon ko ha ganda so adima hakkude sara so serindima wadde ganda tiguinte e allif ko gotum tan wadde windande gonde a jangi hen allifaji allif jowiɗo ɗo ko allif taƴƴo ɗo ko tiguinte a jangi ba'uji fof so rendi jibru ba jorɗo ɗo fof kala ta a jangi ɗum ɗo juburta ta jorɗo kala ta janngama ɗo suuni endu gasi windande ma gonde sa famine tan andu a dañi ɗo ko heewi a tinani windande goma nanɗon ƴetta janga mbawa woto am woto hippu woto haab woto am woto hippu woto am woto hippu ƴetta kuƴol ma e karne ma mbañi ɗo jangga e ɗigga a famani hoorema ƴeewa bawɗo ɗakkoɗa sara makko holluma walluma ha jiiya lawol Dental Dina TV nani yiɗi nadde hen WhatsApp ndewa ɗo WhatsApp o ɗo woni YouTube o on paami yo Allah wallu en nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama salam